weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to wendu bosaya gangela sule ñabina mbahe dabbe bafata ngabo sare alpha ko on waktu yoni hato duwansa kame tenego ene jeeya e gardede kabroji men ñalawma hande o ñawore Bartlamina Diaza yani omolelo lebbi jeegome kaso tonto leydi Mauritanie safroɓe cuuɗi cafrirɗe e gila hanki koko natani hofgo juuɗe won hen golliɓe kono heewani tonto leydi Mali sukaɓe dilloɓe hakkude leydi ndi dilloɓe tabitala pulago mbaɗi potel men hande gam yurnitade caɗele gonɗe nder leydi ndi ma en ketto banimen debbo sohna Oumma Hani Ana tonto leydi Guinée Conakry gilloɓe radio witego RTC kamɓe tigui kolliri mette mabɓe e yidde mabɓe oɗon saaha mo gonɗen ko gardiɗo haalirde nde yo iwe golle muɗuma tonto Burkina Faso ko pelɓodiral waɗi alit ɓennuɗo hen hakkude fulɓe kame leñol bitegola Gouraman Thia oɗon saaha noon jaam fuɗɗima artude hakkude mabɓe kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba watto goɗɗe joni jañoɗena. hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa weltare ne dofta on e gandal carika dawrugol gurdam galleji cellal balli e ando diine maɗa ine yaha to buuri lugiɗe addanna on ka buuruji. Depuis 4 ans, weltare vous accompagne partout où vous êtes. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbare sappoya jeeɗiɗi setto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoya jeetati ɓatake immorade en toon to wuuro Sogui taw kadi ko majjere oɗo henna gorko biyeteɗo Amadou Boubouba ɓuuri andirede ko Samba Wuri Ba kanko noon o yalti wuuro Sogui oɗo saaha kene foto wonde duuɓi 34 caggal mum noon aɓe nanannomo toon to Guinée ha toon to Mali Bamako e toon to Abidjan ha toon to France ala kala noon meɗɗo wiide kay yi e makko yitere oɗo saaha noon dendagal bandiraɓe mabɓe kala e jiddi mumen kay ko yidde yitudemo kanko oɗo hen biyeteɗo Amadou Boubou Ba ɓurɗo andirede Samba Wuri Ba taw kadi ko jeeyaɗo toon to wuuro Sogui e jinnaɗo makko gorko noon ne wiye Boubou Matam Ba taw kadi ko jinnaɗo makko debbo ne wiye e Wuri Samba Ba oɗo saaha noon yettini ɓataki o ko biteɗo Abdourahmani Ba e ɓurɗo andirede Dara Ba taweteɗo to leydi France e kala noon jiiɗo oɗo hen gorko caggal kay ko laakgal e laktigal ki ene wawi jokkodirde guel ɗo hen noddirguel mbatta ko 00 336 13 86 34 39 walla mbaɗa ngal ɗo hen jokkorgo walla mbaɗa guel ɗo hen jokkorguel taw kadi ko toon to États-Unis d'Amérique 0019 mbaɗa 01 90 71 828 walla mbaɗa 00 241 07 08 69 79 95 walla mbaɗa 77 to leydi Sénégal 00 221 77 548 40 27 oɗo saaha noon kala bawɗo yiide mo ne wawi jokkodirde ɗeɗo hen noddorɗe beele kay e guenone humta jinnaɓe makko jiitamo taw kadi yettini ɓattake o ko musidɗo biyeteɗo Abdourahmani Ba ɓurɗo andirede Dara Ba kabruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal no mbiruɗen e gardidi kabruji meɗen Bartlamina Diaz taw kadi ko maire mo Mermoz kam tigui ñawore mum yani oɗo hen subaka hande omo lelo lebbi jeegome kaso caggal noon wonande kay capanɗe tati lewru mars e mayduɗo hen ɗo caggal noon nde ñawore Khalifa Sala yani ko nden tigui o hoccodirno e jaydi yankoɓe o yaltini konnguɗi makko taw kadi konnguɗi ko ƴagguɗi faade wonande ñawoɓe leydi Sénégal e wiidemo kadi sukaɓe leydi Sénégal nade yo ngumo daro mbaɗa seppoji mumen e ɗum noon ko yidde addude fitinaji e leydi ko ɗum saabi tigui o jagga o udda oɗo saaha noon omo lelo e kaso kene wona lebbi jeegoma
ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗena ma en kaale daraniɓe wonande kay yonta Sénégal naɓe e kamɓe noon yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko yo jaam tumiɗo artu e nder leydi Sénégal hakkude laamu ngu kame lundo ngo kala caggal on ñalawma hanke o ɓe jeehi toon to wuuro Touba gam juuroyade khalifa mo mourida gam ñagade duwa wonande kay nde jaame kisal duumigal artata e nder leydi Sénégal kamɓe noon e yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko hoorejo leydi Sénégal watta nawgal ɗo henna kuulala toon to sursarɗiyeji leydi ndi kamɓene kadi yidde mabɓe ko lundiɓe oɗo saaha yo jatira caggal ko fati e seppoji ɗiɓe jaɗi wadde ñande ala hamisa paaɗo ɗo henno ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗena ma en kaale accident musɗo baɗɗo e lawol Kusanara e ɗum no waɗi ko niɓɓel subaka hande e taw noon accident waɗi koye nokku biteɗo Sinthiou Malema taw kadi waɗɗani wuuro wiyetego Saare Gayo e ɗon noon waɗi tigui ko bis goto mo ganduɗa poneyel mum sengti ha ganduɗa bis o yani e waɗi hen noon mayɓe joyo waɗi hen noon gañiɓe hewɓe no fewi caggal nde gañiɓe guitta ɗon e mbaɗa e werla goɗɗo gam nawede to cuuɗi cafriɗe ko ɗon tigui bis goɗɗo iwi ari kay buɓɓe oɗon bis e wonti kadi gañande ɓeydi hewde ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗenama en kaale ceerno Alassane Sall gonnoɗo jagorgal ko fate ndelama kuɓama e guittaɗo e poste muɗum laamu leydi Sénégal holliri oɗo saaha mo gonɗen noon rewamo kene fotta wonde million ngaji jeenayyi e ko fawi ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗena ma en kaale Sénégal naɓe wurɓe toon to Algérie Sénégal najo goto noon ko kam tigui fittande mum yoɓa ñalawma hanki o toon to Algérie e nokku biteɗo Dorina oɗo saaha noon andaka taw hollo jooɗiɓe fittande makko taw yaltin ɗum ko jayde leydi Sénégal e wiitende RFM kabruji mena ɗemgal pular ha joni toon to Sénégal keddoɗena ma en jaaha toon to Lappol Palol Dande Maayo e nokku biteɗo Wennodi ne tawe e damga kono ne kadi Ganguel Soule e caggal noon nde Abdoullahi Daouda Diallo taw kadi ko jagorgal kalfinalngal yangara waɗi toon jillu muɗum gam hollirde wonande pomuji ɗiɗi pewnteɗon ɗi oɗo saaha noon ndungu arongu tawata ɗon ɗiɗon pomuji tawata tigui ko gasi ha laaɓi wonande kay jomumen batta rewde hen natta dañde caɗele ma en ketto hen konnguɗi makko ɗi cigguɗen kanko jagorɗo wonande Abdoullahi Daouda Diallo. région de Matam gam ƴewtade golle ɗe ganduɗa président de la république fuɗɗinomane ɗo joni mawɗo hitande ko 7 mars 2017 wonno o ari o fawi hayre adande pour liggey mo ganduɗa omo inniri ɗum les grands travaux du nord mi ari ƴewde pomuji ɗiɗi ɗi ganduɗa ina foti joftude banggue waalo o woni pomme woni go Siabo e pomme Henguel Soule ɗiɗi pomuji ɗiɗi foof koko gartino kono noon e ɗeɗo balɗe wadde mabɓe min kaldi min pamodiri mbel mabɓe golle ɗo e hakkude e ndungu arde inchallah mataw golle ɗe gasi e koɓe kalani ɗum noon mi waɗi hen insisté tigui rigui pour quand même kala koɓe mbawi wadde hakkude e ndungu ngo il faut que pomuji ɗin ɗon quand même jomum en totto ɗumen beela ma mbaw ɗum gollorade ko heddi ko ko lawol national de l'eau manam gummigol surtout ɗiɗo lowuji gummi ko gollere fayi ha paquet ɗin ɗon ne golle ɗe puɗɗima no fewi no fewi mais surtout comme que entreprise aji kewɗi tottono liggueyaji ɗi goto foof ne jogui hen banggue tan mo foti liggade e ɗum ɗon mi haalde mabɓe kala liggey gaso yoɓe mballu feere yimɓeɓe kadi mbawa ngabbude on ɗo talnoɓe hen surtout hade koye ndungu faya ko mawɗum ina wayno kala ɗo ndiyam rewanno ɗum kam ma par hakkude ɗo e nden e en même temps woda fawayi dow hen hay sinno tali fof gasani yimɓeɓe kam jokota ko so ndungu kala ɗo ndiyam rewanno ma fewni hakkude ɗo hen e ndungu arde ko konnguɗi jagorɗo kalfinaɗo yangara e nder leydi Sénégal hono Abdoullahi Daouda Diallo sen giwi to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen no mbiruno eɗen gardidi kabruji men wonande safroɓe e cuuɗi cefri ɗi leydi Mauritanie taw kadi koɗi laamuyankoji ɗi gona laamuyankoji kala ko natanɓe ko wiite hofgo juuɗe e gon hofgo juuɗe noon wonande kay heedanɓe e laamu ngu heedandeɓe e laamu ngu e witeɓe syndicat ji en ko ɓen tigui kolliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni tigui koye hofgoji juuɗe e ala noon gollotoɓe so wona kay ko fate banggue gueɗe keñoraɗe wonande kay rafiji cattuɗi walla ni ko wiyete urgence ko ɗeɗon gueɗe kay woni oɗo saaha koɓe gumonto kala ko wona ɗeɗo hen gueɗe kala ko ari ɓe larata ɗum ni nde tawno oɗo saaha yidde mabɓe kay koyo laamu ngu toppito kamɓene gurdam mabɓe ha timma ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena jayde witede Aklam ɓe kolliri wonande kay gardiɗo
landa mbite ko IPR taw kadi ko landa laamu yanker biteɗo Sidi Mohamed Wuldo Mahama o yaltini konngudi makko kikiɗe hanki tema kay nde o hoccinno e jayndi yankoɓe o holliri noon wonande kay kaldigal ko wiyete waɗi tigi hakkunde lundugo kame laamu ngo caggal noon gardinoɗo wonande landa mbite ko FNDI biteɗo Jamila Mansour joddinoma e hoore leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdallah Aziza caggal noon o holliri wonande kay ɓeɗon ñaguima hoorejo leydi ndi tigi yo jaɓanɗe ko fate banggue sumgoji payaɗi e nder leydi Mauritanie ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe kamen sumgoji ko fate ƴamgol lefol laamu beele kay ɓe mbawa tigui jeeyede e nokkuji taw kadi ko nokkuji cuɓeteɗi taw kadi ko nokkuji gardiɗi ko fati e banggue ɗowde sumgoji haala ka noon waɗino caggal mum noon ala kay nodira gongal hen caggal muɗum noon dañi tigui yaltinɓe ɗiɗon haalulaji ha yetti juuɗe jaydiyankoɓe ko ɗum saabi noon oɗo saaha mo gonɗen landa lundo ka aka serti aka serndi ko wona ɗum ko noon Biram Da holliri oɗo saaha mo gonɗen landa taw kadi ko laamu yankere wiyete ko IPR ala gonno yidde muɗum so wona sernude e wonande landaji lundo honon oɗo saaha mo gonɗirɗen wonande landaji lundo ɗi no ɗi puɗɗori sekorade ni ha joni tonto leydi Mauritanie keddotoɗen ma en kaale jayde witende tawariɓe kolliri ñalawma hanki o sanga 14h ñalawma ko nden tigui tiggu kecco taw kadi ko jibinaɗo wedda e bolol e legal bitegal tarhila taw kadi ko legal tawetegal e noksota caggal noon nde yimɓeɓe ceedi oɗon tiggo e lawol ko ɗon tigui ɓe noddi dadiɓe nde ɗen dadiɓe gaari jetti dartinani ni ko ɗon tigui kocci oɗon tiggu nawi ɗum to cuuɗi cafrirɗe e wondi toon to nokku biteɗo Cheikh Jaid mo Darou Naima caggal nde jogol ngel yetti to nde ɓoyani tan ko ɗon tigui ngel rutte jomma guela caggal noon loskoji mbaɗa hen seeɗa hollirama kay nde ngel weddande ngel wuuri caggal noon wonande kay ko nangue kame nguleki e hendu tigui farkiguel hangel rutti e jomma guela ha joni tonto leydi Mauritanie keddotoɗen ma en jaa toon to wuuro men wiyetengo Bourgouduna e tugganma hanki ha fayen ma hande ko ñalɗi pinal woni toon caggal noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe mbaɗi hanki mogoji ko fate banggue findino kame hirjino e jertino kala hirjino ko fate banggue gandala findino ko fate banggue ɓamtare e jertino ko fati e banggue kala ko ɓamtata en e gardugol bandiraɗo debbo taw kadi ko gardiɗo wuuro ngo e biteɗo Habi Abdoullah Ba ma en ketto konngudi makko seeɗa taw kadi ko yimre nde o yomni wonande murtuɗo Diop Baba Leñola Seydou Diop hay ɓesguma ina humpa golle ma ñamde e yarde ɗoyngal e meɗata sabu tampere ma e leñol ma nde dande sinkande kanŋe waɗane mbiri jam jam min mantirma sabu pellital ma e darne ma e leñol ma Seydou Diop mi wona gawlo ko mboɗo yimma kono komi gendiyanke cifotoɗo golle ma ko banimen debbo Habi Abdoullah Ba oɗo saaha dari darde tindilang wi sikki ala Bourgoudounaɓe kala ma dutto e cuuɗi janguirɗi jangga ɗemgal neniyal mumen ha joni toon to Bourgoudouna keddorɗen ma en ketto ceerno Kaya Diop taw kadi ko miñum Mamadou Samba Diop e kettoɗen ko yewti taw kadi ko toon to Bourgoudouna e Qur'an haala laabka yo firanen wonde en gandu moƴƴinta tan janggo men ko tabbitgol e nder diine men diine wawa moƴƴude ɗo haasitagu taƴƴanɗa maako mi yiɗa pina mi yiɗa tinande ñiiɓe aada men aada e bida mo moƴƴani wona ko tindini ɗen so ɗen jiɗi gonɗo dewal Allah men en juulat kooren cakkoɗen mudduɗen so bawɗe dokki en yanade annabi men to Makka juuroɗen jinnaɓe men korma ɗen teddinen ballen e mabɓe kadi e dokken needi timmudi ko ɗum woni wasiyaji ɗi jomiraɗi farline e dow meɗen ko jubbani nde min jubbani on toon to cuuɗi meɗen Bourgoudoune so tawi taha yaaji ma en garto hen so gueno haaji sen gewi to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali ko koniyanke goto mo hinde gendarme kam tigui bifta ñalawma hanki o e nder falde mofti ɗon ɗo iwno mofti omo fayi nokku biteɗo are ne tawe e nder leydi ndi ko toon tigui o fektono omo fayi e nder falde Tombouctou nden wari hakkude mofti kame jalluɓe
ko ɗon tigi werlamo ɓe jolno won worɓe ne gonno hen buguyɓe caggal nde worɓe dartini werla o nde ɓe naati werla o ɓe dahi yimɓe hewɓe e caggal noon ɓe ɗacciti ɓen yimɓe kala ha heddi koniyanke o noon ha waɗa saaha mo gonɗen andaka taw holto heedi e nder jokli leydi Mali ha joni tonto leydi Mali keddoɗen suka ɓurnoɗo yilede e nder leydi Mali biyeteɗo Mohamed Ali Aga Mohamed taw kadi ko escroc mawɗo no feewi puntowo yimɓe guila e ɓoggi karalleji hay ko wona ɗum ko kadi luwa werlaji ɓutti no feewi e luwa werlaji ɓutti no feewi ɗin werlaji yani holloya yimɓe wi ɗumen koko yeyata werlaji e caggal noon nde neɗɗo goto totimo ken wona 13 million e goɗɗo totimo ken wona 14 million caggal mum noon o dañi kalisaji kewɗi o nawani yimɓeɓe hakkude jenne kam e mofti ha fayanma toon to Tombouctou e Bamako heedani hen caggal ko caggal noon o dogi o yalti leydi ndi nde ko wonno e kono ko biteɗo Agadez noon ne tawi nder Niger caggal nde leydi Mali e waɗi erango wonande kay kala jiiɗo ngal ɗo hen natal walla ni kala jiiɗo ndeɗo hen inde yo fay mum jungo e dadiɓe ɓe Agadez ɓe leydi Niger ko ɓen tigui paye makko jungo oɗo saaha noon ɓoyata ma o nawte toon to leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali Cheikh Harouna Sankare Cheikh Harouna Sankare kam woni maire wuuro wiyetego Uwen Korone tawi nder leydi Mali kam woni gardiɗo landa mbiyete ko MUM kanko no holliri oɗo saaha mo gonɗen kanko ne mawo jee e ƴamoyoɓe lefol laamu e ɗo e lebbi tati e nder leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddoɗen gouvernement mo Japon walliti wonande kay ustiɓe ɓe ngala sembeji taw kadi ko tampuɓe oɗo saaha ɓe heege tampini e nder leydi ndi e wonande dogomol ten wonɓe e nder leydi Mali yaltini ken wona million ngaji ɗiɗi e koppareje dollar so tawi qimama e koppareje franc CFA ene wona milliard e temedde nayyi e capanɗe jeegom taw kadi koye koppareje franc CFA e tambiɓe ketal bitegal AAM taw kadi ko ballal ko fate banggue windere nde e gam wallidde wonande kay ɓeɗe henna ɓe ngala ñamde ngala yarde ko fate safaruji ɓalli wonande dogamol to ena ɓe mbaɗi potel mabɓe ñalawma hanke o leggal bitegal Badara Bogo ko toon tigui ɓe keeɓiɗen koppareje e tawtorede ambassadeur mo leydi Japon ha joni toon to leydi Mali keddoɗen no mbirɗen gardidi kabruji men oɗo hen ñalawma hande ko potital waɗi e taw kadi ko dilloɓe tabital pulago kamɓe noon ko sukaɓe hewɓe poti toon gam yurnitade e gonka fulɓe e nder leydi ndi mbete ko fulɓe kala goni wat boniyankoɓe ko wiyete jihadiyankoɓe walla ala mbete kay ko hatɓe kala goni ɓe jiiɗa fulɓe walla ala ma en ketto hen Ibrahima Sow ko yewtidi e bani men debbo ma en ketto hen sokhna Hani ko yewtidi e ban e musidɗo men biteɗo Ibrahima Sow. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bandiraɗo gorko indema yettode ma? Ibrahima Sow. Hol mujib ko adduma ɗo oɗo saaha? Eyyi addimi ko wiyete conférence de presse ko jeunesse capital pulagu Mali kamɓe jeunesse guinato ko ɗum woni fedde sukaɓe Mali sukaɓe fulɓe Mali kamɓe leñol ne wiye hatɓe ɗum woni dogo en ɗum woni mbaɗi oɗo conférence de presse. Joni hol mujib ko addiɓe ɗo? mujiba ko caɗele gonɗe to diwan Masina to se mbiri noon enen fulɓe mbiyata Masina to ha tenti noon laamu koro oɗon caɗele gonɗe toon hakkude ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi ɗum noon ɓeydi addude gueɗɗe walla mbiyen fanare hunde nde ko tintinde jandiyankoɓeɓe holludeɓe wonde haare nde wona haare leƴƴi tan haare nde wona haare leƴƴi tan kone goɗɗum holludeɓe wonde kadi wona donso wiyeteɓe donso fof wona kaaɗo fof woni donso wona donso fof kadi woni dogon wona jihadis fof woni pullo kadi wona pullo fof woni jihadis hollude kadi haare nde so gonga jiiɓo nen no fewi yimɓe ni donki andude holkonde woni holni wonɓe habde hen tigui rigui honto holla tigui a yiyat donsoji ha hen ɓiɓɓe ful walla ɗum jihadis ɓe ta hen ɓiɓɓe haɗɓe walla ɓiɓɓe bomorankoɓe ɗum noon ko ɗum woni ko addani ɗeɗo pelle ɗiɗi jeunesse capital e jeunesse guina dogonde wonno kam ko ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi ɓuuri wawde habde toon gam ƴewde hol feere ɓe foti wadde gam no jaam e kawral artirta e diwan he. Jarama ɗum hani an gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma sokhna Hani Ana sen gewi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry e gollotoɓe ayawo habdede wonande leydi Guinée witende RTSD kamɓe noon hanki ɓe mbaɗi mettere mabɓe no fewi ɓe kolliri mettere mabɓe no fewi yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko gardiɗo ayawo yo itte e golle muɗuma ɓe kolliri noon ma mbaɗa hanki potital mabɓe to yeeso galle e jagorɗo kalfinaɗo kaldigala caggal mum noon on jagorɗo holliri woto mbaddon potital mabɓe
kañum e horum ma daro hen wonande batu jagorde maɓe jurnito so tawi on ma hetto ɗon walla ma itte e golle muɗum sen gewi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire legal biyetegal Cocody tonne kadi ko magasin goto sumi toon ha ganduɗa wonande joom magasin ne nata noon itte toon wonande appareil ji mum ko ɗon tigui kanko no huɓɓori e caggal onde koniyankoɓe faabo gari gam ñifde wonande gue jeeyi ɗe ɓe ñiifaɓe gayni ɓe tawi toon tigui komo dardi e appareil omo hooñi ɗum ne mbiya tan yimɓeɓe kala kay mo boutique mum walla magasin mum sumi yo dardu Allah tan wasa nadde toon nde tawno jeygue ene yaawi ha ɓurti sen gewi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso alet ɓennuɗo henno ko pelɓodiral mangala waɗi e nokku biteɗo hankunde nokku biyeɗo Allah mbiyen tan nokku biteɗo kancu nokku biteɗo kancari nokku biteɗo kancari ko toon tigui pelɓodiral ngal waɗi e pelɓodiral ngal noon waɗi koye nokku biteɗo kancari ngal waɗi koye hakkude fulɓe e kame leñol bitegol gourmanca kame fulɓe ɓe mbaɗi pelɓodiral ha ganduɗa fulɓe jooɓima fittando neɗɗo goto taw kadi ko jeeyaɗo e leñol bitegol gourmanca e kamɓe noon ɓe kolliri kamɓene koɓe yeftotoɓe ha ganduɗa waɗi temedde yimɓe e guuɓe e nokkuji mumen caggal noon leƴƴi goɗɗi gaari dogui hen koyeɗe jaam kame laamu ngu oɗo saaha noon jaam fuɗɗima artude kono jeertayiru mawdu nana hakkude mabɓe tawa sen gewi toon to Burkina Faso koto Nigéria paɗen toon to Nigéria e wuuro wiyetego Kano tonne kadi ñalawma hanki o police gonnoɗo e motard muɗum ene ɗofta gollorɗe ɗiɗi taw kadi ko gollorgal bitegal ala manda no gollorgal bitegal taw kadi ene woni walla tan mbiyena gollorgal walla tan mbiyena gollorgal e bite gollorgal toon tan e nder nokku biteɗo Kano ko toon tigui gollorɗe ɗiɗi taw kadi ko gollorgal bitegal sowe ene wonde gollorgal bitegal danta ko ɗeɗo gollorɗe ɗiɗi wonnoɓe bisuji ne jaaha golle mumen ko ɗon tigui wonande worɓe wonɓe e nder werla goto koɓe jeegomo ɓe jaltini tigui fetilaji mabɓe ɓe ulli kure condi e nder ɗiɗo hen werlaji ɓe jooɓima fittandu wonande kay on police wonande gonnoɗo e moto mum taw kadi ko gonnoɗo yesso ɗiɗon werlaji gam kadi lawol ngol wawa tigui newade ko wona ɗum kono ɓe dahi hen ɓiɗɗo almagnajo goto taw kadi ko gollotonoɗo e ngal ɗon gollorgal ha joni toon to Nigéria keddoɗen ma en jaaha toon to nokku biteɗo Benu e wuuro witego Anavibé tonne go nokku biteɗo Navibé e tonne kadi hanki walla tan mbiyene subaka ko pelɓodiral musgal waɗi toon caggal on nde worɓe joguitiɓe jani e galle dadiɓe ɓe jooɓima hen pittali yimɓe nayo taw kadi yaltin ɗum ko chef de police taweteɗo toon biteɗo Mosi Yummu ko kam tigui yalti Mosi Yammu ko on tigui yaltin ɗum o holliri wonande kadi e nokku biteɗo Aybo nokku biteɗo Agbo kadi ne tawi e nder leydi ndi e toon noon ɓuuri wonde toon ko hakkude remoɓe kamɓe aynaɓe o holliri wonande kadi toon worɓe joguitiɓe gaari toon hanki koɓe nogas woniɓe koɓe capanɗe tato neɗɗo ɓe duppi toon galleji kewɗi no fewi caggal nde koniyankoɓe gaari pellodire mabɓe ha ganduɗa kamɓe yoggay mabɓe jatiri caggal ɓe kolliri oɗo saaha e kala saaha won aroɓe toon taw kadi ne janayi mabɓe ene mbaɗa toon pelɓutte taw kadi ha waɗa hen wargoji kewɗi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji mena jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaaha toon to Iran Irak kame leydi Syria Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓeri puɗotoɗen ko to leydi Iran jamma bedɗo ko garmi gara musɗo waɗi hakkude koniyankoɓe leydi Iran e yimɓe jeeyaɓe fedde seɓɓitinde wiyeteɓe état islamique umminoɓe to Pakistan ɓe mbaɗi jangu mabɓe noon kamɓe état islamique en ɓe mbaɗi jangu mabɓe ko poste goto taw ko poste koniyankoɓe ɓe leydi Iran tawateɗo e nokku taw waɗɗandi keerol hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi ɓe kolliri noon kamɓe koniyankoɓe leydi Iran ɓe mbasi pittali tati tawa hen ɗiɗo ko jeeyaɓe ko wiyeteɓe gardien de la révolution goto keddiɗo o ko policier ɓe kolliri kadi ɓe mbaɗi waɗboniyankoɓe tato e jangu ngu ko to leydi Irak paɗen to leydi Irak ko talata hande o
ko debbo goto jibinande faraysenajo jeyaɗe fedde état islamique ko kañum tigui ñaawa e ñalawma hande o e nder Bagdad lamorgo leydi Irak o ñaawama noon omo lelo kaddi gurdam makko e kaso omo yara e duuɓi 29 ko jibinande faraysenajo omo wiye Jamila Bututaw duuɓi 29 ko faraysenajo kanko tigui ñaawa kaddi gurdam makko omo lelo e kaso e nder leydi Irak koto leydi Syrie paaɗen to leydi Syrie e jamma beɓɗo dendagal machine aji mabɓe taw ko machine aji biyeteɗi systéme d'alerte kewɗi ɗi hebde taw ko machine aji jaɓɓotoɗi misilaji so beddama kanji machine aji ɗi foof e jamma hanki o ɗi ƴiiki woni ko wiyete fausse alerte yidde andinde noon wonde en misilaji nana beddani e payamaji caggal noon ɓe kebli ɓe ƴeewi ɓe ƴewri ndi ɓe tawi tigui koko wiyete fausse alerte hay misil goto weddaka goto noon e commande aji taw foniyankoɓe leydi Syrie ɓe kolliri tigui wonde ɗeɗo gueɗe ko leydi Israël e dowlaji delluɗi Amérique ko kañum tigui mini karalleje kese beele kay ene waɗa ko wiyete fausse alerte ko wawi wonde hen foof guila subaka faade e oɗo saaha joni wiyeteɓe les experts taw ko rusinaɓe nana daari lankay ene ƴeewa holko saabi ɗiɗo machine aji ene ƴiika ene mbaɗa ko wiyete fausse alerte. Ghali Abouba barode mawɗe sene kaba mbara kon tokson poti ko woɗɗitade nde tawnoɗe hen kabirɗe ko haqqilantagal mangal tigui golliɗuma konngol men mbaynigo hande mbiɗen ko eɗen mbasi bandiraɓe yooɓe tinno e kayitaji ɓiɓɓe mabɓe kala neɗɗo jibinɗo ɓiyum yo tinno yacco yaaha e nokkuji ɗi ganduɗa kayitaji ene mbawa fewnede ganden kayitande ko farilla e neɗɗo wona faaro saabu kala kaɗa golla hande so tawi a ala kayit ala ko mbawɗa wadde hay batte a ɗannotako a jeeyetake leydi a limtetake e ɓiɓɓe leydi e musidɓe tedduɓe joolam jaɓeri ko haali Abouba toon to leydi Mali ko sohna Oumma Hani Ana to leydi Sénégal kame leydi Mauritanie musidɓe tedduɓe ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiran ena